ayiɗe nden place o tellement ko hewno mbalit tableau ji am ɗi fof ko poussiére watno joni ko mbaɗi ƴettiti hen tableau ji sah nayi ɗum dow après hay ɗiɗo dow nawem ɗum waɗ ɗum nettoyé fewnit place o après place o ɓeyɗo yodde quoi ha waɗade galle o feeki galle fof wattini ɗum tableau ji ɓoɗɗi nen jiɗɗa wi tableau ji am ɗi koko caltinide gallo walla mi wiya noon de mi ronki famde jiɗɗa ko haalde wadde gandumi tan ko ni ɓuuri ustade seeɗa nene ndaw hani ɗowde kam tableau so kewi ɗo ɓay ɗum woni meccalam min cikka noon ɗum ka poɗɗen weltade wallahi dikilam mbiɗa wetti hen kono tableau ji ɗi neɓɓiɗini galle o jiɗɗa wiide gallo e ñiɓɓiɗi ina neɓɓiɗi kay nen mbiɗa andi jiɗɗa o haalde kadi jiɗi wiide rugui koko ñiɓɓinimi gallo ala mi wiyani noon de noon ɗum jiɗɗa haalde tableau ji guila dawa dow nen ɗo e a meeɗa ɗum jammitti hande a jammiti ɗum cikkimi tan rogui ko waɗima dérangé quoi dikilam wallahi rogui waɗani kam dérangé kono a ustano tableau ji ɗi tan galle o niɓɓiɗi nani haalno ala caɗele mam ustu joom aya nani an gadda noon pour mbaɗa e ɓanndu ma nen sa tattiɗo yam ñam walla tajiɗo yam ñam eyi bon joni haalno mon ko ñawi joom ka gorko mbaɗe fade ma rewɓe nayo adiriwi ngel dewel ganda hay resde ma so a resdemo taw ina heɓori bonnude gurdam ma adiriwi ngel hay resde ma resanimo taw ɗum hulɓini nene ma ɗum taki mi yaade ceerno yilenademi ko mbaɗɗa e ɓandu ma ngel ɗo mbiyata kangel de kangel tan engel timmi kam rewɓe nayyi aɗa waɗi ko wiidem noon par ce que wawa yide debbo ha safimi koto kanka tan pour min kanka tan wawi wonde debbam goɗɗo wawa wonde debbam e dow gurdam tisede hen gueɗel gotel jiɗimi pofna hoorema ganda Allah waɗanno ko waɗi ɗum ha paari jiyaɗo wawa hen haydara nani min kulima an woni dafaɗo kono min mbiɗa wi kess aɗa to gondi gondini tan ko jiɗɗo debbo te mbiɗen jiiɗi mum ɗum noon tawi ko reefi ganda refoyɗo wona cello sa lam duttana ceerno butel o ruttinma haalisma kono hakkunoɓe o ceerno wawa hen haydara nen sa lam pofnama hoorema a jaaɓi a yiyan noon darituma ko yiɗi ko ƴetta ni weltima no fewi aɗa andi no waɗirte sa fini a momoten ha ɓandu ma ndu leppa nani weltima koni watte min ala mo joguimi sona an somi yeehi mbeɗa tampa kay jinmi ko gaddumi foof mema moto ma rugui welto waɗi no mbimami ni de weltima no fewi mbeɗen naata nder nani d' accord
ay nenam de ko jiɗi seeɗu hakkude sikkat mi wawa funtude quoi kono ndaram ƴeewa mbaddemi butel o nani s'il te plaît ndaram a yi kam ɗo noon ganden mbawa ceerno taw en foori walla foorani somi fini jang tawi leɗɗe ɗe poti ni mi anda on foori kono kam tawi ni jogumi tawtiri leɗɗe mi anda nenam fulta onon ɓeydo e koye mo onon cohla e on kil poɗɗon ni ha joni on ɗon kiɗo diwde rugi yamde tinani Papa mama duje arinema pour xaldi gongo ayenni mo di mo war dum tan ko gace si di mo xoyna take babo yam di mo xoyna take de dugal rone ti da se take babo yam Tago apari ko par yanda ko parta ana nanta wala ka paho ko mbimami ala ko ala de walla ko goddum jidda ranko kalno mam min mi tampe hande mi parani yo nangam ko jinmi ko a waddum parce que mi tengdoma tu es ma propre femme mina wona sukam ko badde ma kalis joni non hande sa jabani mi halantu bamma mi noddon mo téléphone joni tout de suite ko jidda far way waddi ah bon min hajam ala ha ala problème Allô? Allô? allo oui Leo yaro? e jaafoɗa mi dérange ma de ça va No mbaɗɗa? no mbaɗa e tampere Mbeɗa selli. et c'est à dire aussi tamit ko ɓurti fof ɗum fat mi ƴewtinima cukalel ngel kala nde gila nde waari ɗo kanko takko joom suud ko joom suudam komi tengɗomo joni noon kanko o jaɓatami fawmo junngo tawi o jaɓani wonnude am gila nde wari Ko mbiɗa ko? chaque jour komi wawa hande o yenna kam suba o ƴetto kam suba o filti ala fof ko waɗani Ala ɗum kay amtako. o yi tan o lelatako o wondata hen quoi Mo suusi ɗum wadde. Tottambo. mi tottumama noto bamma mi haldanimo ko de o yo o jaɓani haaldude ma o jaɓani O ƴettani. Wannam ɗum happaleur. Eyi Tako. Min nodda téléphone caloɗa ƴettude téléphone o kono noon mi haalanma ay ko mbaɗɗa ɗo ko ma arte ma gonga ni ma arti leñol ngol fof sabu kala mo ganduɗa rewino ɗo heewi ɓe ganduɗa jalti paye ladde ko ɗum yaltino ɗumen fijirde koye mumen bonnude koye mumen ne waɗa ko weli ɗum ndeke ala ko gonirɗa toon so wona wadde ko welma ñallata ko yaade mbalata ko yaade ko ɗum addanma ndekete salade wonma salade ko a hoolaki hoorema neɗɗo noon so hoolaki hoore mum
alay sago salo won gueɗe ha ka nattuɗo wonde mbowmi ko ɗum woni ko salnuma ganda noon haa ɗo leñol men haaɗi haa to haaɗa haaji a addini en wuddere bonde a addini ɗum wuddere bonde ɗum ɗo ko mbaɗɗa ma aduna o firtumi yalta ko ɗum mi yafotakoma ɗum tawi ɗum ɗo ma rewmo ha koya ha ganduɗa a wawa bonnude leñol ngol a wawa ɗum so waɗima taw koye ma meeɗi wadde ɗum tan jinnomi haalandema ko bamma haaldanno e maɗa e ok a jarama mi weltima merci si aɗa yalto aɗa yaafo noon mi dérange ma à cette heure ci quoi a jarama albarka a jarama mais ɗum ɗo déjà andi ɓerde bamma vraiment welani sa heeɗima no wiini e no haaldini ganduɗa vraiment welanimo quoi mais il faut haala minne kadi il faut mi waɗani par ce que mi tampi trop c'est trop voilà c'est ça ndekete an an takko ndeke onon gonduno nde ko ɗum waɗi so takko wi yiɗa aɗa wallata ɗum hen aha ndeke oɗon gandi ko wonno ɗon wallahi ma arte moɗon ma arte mon Ya am jadi ko giɗɗa forwayo mbiɗa a jaaɓi ko giɗɗa wadde on avocat avocat c'est là là Bye.
njitti yàlla bébé mi weltima no feewi yo Allah yoɓ moƴƴere merci ay ɗo ɓernde nde ɓuuɓi mi dañi komi sikkano machallah affaire o ɗiɗi lawol gueɗe ɗe fof feewi ala fof ko manki joni noon sa weltima a hollata weltima ay ko totonomi ɗo an jeeyi nanɗon joni heɗemi ga mbeɗa mi yaha less mi addanma ko ñamɗa mi addanma firiji mi addanma ko ɓuuɓi inchallah tan ko gace si di mo khoy na take babo yam di mo khoy na take de du gal rone ti da se take babo yam si
c'est ta que baboy. Yeah, tako chéri. Mi ari hirande ari hirande ari. Tako? Mais non, tako! a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma belam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour e harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppirade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde fof téléphone numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no